Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe, ene wayno en garti e windande men hesere. Allah wallino on noon ndeɗo windande on jangguino nde, on jangguino faa mawɗo. Wino on noon pular ummorto ko banggue nano faya banggue ñaamu. Wadde ɗe dowɗe ko faa adi, rewi hen ga, rewi hen ha, rewi hen ja, rewi hen ka. Lesto ko tokose ɗe adi banggue men nano fay banggue men ñaamo, ko faa adi ga rewi hen, ha rewi hen, i rewi hen, ka rewi hen. Les o noon ko wonande jiɗɗo jangude o, ala suka ala mawɗo, ala debbo ala gorko, jiɗɗo tan wiya ara adda temedde mum nayyi windo ka lewru mayne waɗa temedde mum nayyi, ni foti aɗi ardi ara janga. Joni noon ɗum ɗo janganoma momte gadden ko hesɗi. Ayi hande noon jangaten ko alkulal biyetegal la. Ay laamalngal ko ni windirte. Ngara ha heddo ɗo gadda ɗon ma mawɗo ko ni windirte. Ngara jaha haydo ɗo darɗa ɗo gadda alkulal na. Ay na ko ni windirte mangal ngal. Jaha ɓeydu seeɗa ɓeydo yaji seeɗa e moƴƴi. Ngara ɗo, ngara ha haydo ɗo darɗa ɗo mbaya ɗo henne ñaama. Jaha ha yeeso ɗo mbaɗa ɗo henne ŋa. Gasi ni foti. Joni noon garen ɗo kadi mbaɗen dani henne ɗo desa les seeɗa mbaɗen ɗo henne tokosal ngal la tokosal. Ay way kono i mawɗo ni ɓenna yeeso mbaɗa ɗo henne ma tokoso o wiya tokosal. Ngara ɗo mbaɗa ɗon ña nakay tokosal ɓenna yeeso. Ay gadda ay na o e ña o e nandi ko serdi pesguel dowguel. Na ala pesgal, ña waɗa pesgal dow. ɓenna ngara e ŋa tokoso nani ni foti. Joni mbaɗen dani kadi ɗo jippinen ɗo wela jangude o jii. Joni jalten alluwal ngal gaddoyen jangguinde. Ay ɗum ɗo ko laa mawɗo ni windirte. Gasi ɗum ɗo woni laa tokosal ene nande i mawɗo mo janggunoɗa o. Kono ɗo noon gandata hankkadi teskuye ma wona to e ga. I mawɗo mo janggunoɗa o ɗo ko laa tokoso o wiyeteɗo. Dow ko laa mawɗo, les o ko laa tokoso. Ngara ɗo ɗum ɗo wiyete ma mawɗo nani. Gasi ɗo wiyete ma tokoso. Gasi ari ardi ɗo woni ma ko jangate hen ko tokosal mangal. ɗum ɗo woni na mangal. ɗo woni na ay tokosal ari ardi. ɗo woni ña. Sa namdama ko serdi na e ña mbiya na fesata dow to ko ña. Gasi ɗo woni tokosal ngal woni ña tokoso ene nande na tokosal koyko pesguel dowguel serdi ɓe wada ña. ɗo woni ŋa mawɗo ni windirte. Ayi ŋa tokosal ko ni windirte ŋa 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 ŋa. Gasi ɗo so ɗiggi a sirti e majjere ŋa ŋa. Gasi
lesto noon ko numéro o wonande an jiɗɗo janngude o ɗo ndewata mbawa yettade min ngara janga. Joni momten ko mbaɗɗen hen ko mbawen janngude. Ayi ayde momtima ha laaɓi. Ayi alowon laaɓi ceer. Ayi en gitti ko waɗɗen hen ko ha laaɓi. ɗo woni la mangal ko ni la windirte. janga ɗum binda ɗum so ɗiggi ngara ɗo ɗum woni la tokosal. enen nandi i noon mbasa ɗum fayodirde. so woni alkulal ene jange a yi ton ko wayni andu ko la. so woni noon e masɗe he to wiyete ko i mawɗo. ɗo ko ma mangal ko ni windirte. ganda ɗum paama ɗum no moƴƴi. a faami. ɗo woni ma tokoso. ma tokoso ngal ɗo alkulal noon kanga wiyete alkulal ñondal. ñondal wadde ma mawɗo ko ñondal. ma tokoso ko ñondal. ñondal ɗone ko na mawɗo ko ñondal. alkule ñondiɗaɗe ko nayi. ɗeɗo nayi dewodirɗe ko ɗe mbiyete alkule ñondi ñonde ñonde ñonde. ko laamu tan guittata heddo nayi ɗi kanƴe goni alkule ñonde ñonde koɗe ñonde. wadde na mawɗo ɗo ko na tokosal ko ñonde. famide ganda no na mawɗo windirte. ganda no na tokoso windirte. so gasi gara ɗo. ɗo ko ña mawɗo pesigel dowgel addi ha wiya ña. sa ittingel tan wonti na. wadda maɗagel hen keɓa ña mangal. ɗone ko pesigel ngel woni hen addi wiya ña. sa ittingel wonti na. wadda gaccagel hen keɓa ña. ña ña. ɗo ko ŋa ene nandi e a dontiɗo kono ala ko ni ŋa mawɗo windirte. ŋa tokoso ko ni wayata. ko na ha gasi kañum hufa ko less ɗum waɗi wiya ŋa. ko na woni ɗon on saha longdu ndu ɓeyda hen fay less wonti ŋa tokosal. wadde ŋa nan ɗon. joni noon mbatten hen alluwal ngal janggen. ay nani joni noon dow to ko woni toon on mbino pular ummorto ko banggue men nano faya banggue men ñaamo. nden noon dow to ko joyi woni toon adi hen ko la mangal. rewi hen ko ma mangal. rewi hen ko na mangal. rewi hen ko ña mangal. rewi hen ko ŋa mangal. gasi less o ko tokose ɗe adi hen to banggue men nano ko la tokosal ene nandi e i mawɗo. kono ɗo ko alkule gone jangede wadde ganda wona masɗe ñangguete wadde mbiyama la tokosal. rewi hen ko ma tokosal. rewi hen ko na tokosal. rewi hen ko ña tokosal. rewi hen ko ŋa tokosal. dow to ko mawɗe ɗe less o ko tokose ɗe. ɗo tan jangata keɓa joyi goɗɗe yiyande sappo wima joyi wona joni heeɓi nogas. a woɗɗoyide atinani. a woɗɗoyide atinani. jangde codol aɗa walle wallu koye lesto numéro ma nan ɗon. an jiɗɗo nadde jangde mo yiyata bindi baɗono am aran jihen janggoyen wat 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya whatsapp o gara kala indema yettoma kadi janggude gaddora tema nayyi. gaddora temedde ma nayyi bindoɗa jangga. ka lewru mahi noon
mbaɗa temedde ma 4. onon jingoɓe bisimilla mo ngare jingue, wonɓe Facebook, wonɓe WhatsApp, kala mbaɗa wonde aɗa jangga hen tan waɗa hen ballal maɗa jinguere maɗa, aɗa walle wallu, aɗa jingane jinggu. oɗon gandi ko haaju acca, aɗa fonno arde janga, nawama ha nder posma aɗa janga, ngal ballal de hoto yaabo ngal annene, eto anne arde ballodira jangguinowoma, ceerno ma jangguinowoma, a anda haccitima, a anda ma wotto, a anda ma hirtu, tan an jaaha e haajuji ma gaccidama e gollal ngal ɗo manggal. eto teskade ɗon gara jinga balla taw haalnaka. so Orange Money, so Wave, waɗa hen yetto on saaha gara ha e WhatsApp he, kala indema ɗon ko min kaari gonɗo duɗal naggam, mbeɗa jangga ɓe naftoro hen, anne ceerno da ɗum ɗo alarbam waltoro golle men jahoje ɗe, kasi wona sella kaɗen ɗo. o ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah, Yaya Ly Kawral Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. on jarama, wassalam.